بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: من تعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه. وذلك أن العبد مملوك تحت أحكام ربه ليس له من الأمر شيء. قال الله تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. وإذا تعجل الأمور التي يترتب عليها حكم شرعي قبل وجود أسبابها الصحيحة لم يفده شيئا، وعوقب بنقيض قصده. ويندرج تحت هذا الأصل صور عديدة، منها حرمان القاتل الميراث، سواء كان القتل عمدا أو خطأ، إذا كان يغير، أي إن كان بغير حق. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori o juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokki kan, Allah tawra ka diina jokkuɗen, Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allahu yurmin en, yurminan mo, o adani en dambugal ɗo. Fii sakkagol bone. Neɗɗo no yiɗi pooɗangol hoore mum moƴƴereeji. Ɗum wonde defay mo moƴƴere wonde e junngo goɗɗo, nde o tanƴini heɓugol, kono ko si goɗɗum ko waɗi, si o heɓa nde, o rewa reweteeɗe ɗen fof fii yo ɗum waɗu e hoore on ɗon, fii ko on ɗon marnoo kon yo wonta mum kanko. Neɗɗo ko aawasi, si tawii wonaa iimaanu ɗuuɗi e makko, faale gonngel on defay mo ɗaɓɓirgol no ɗaɓɓiri woo. Hay si ko yo rew e wonkiiji woɓɓe goo fii kanko yo heɓu. Woɓɓe no njulorde wonkiiji woɓɓe. Hara naa ƴettugol mo kanko tigi yeeya. Kono njulora cellal makko ngal, njulora lekkeele bonɗe, ɗe anndi ɗee ɗoo kañum ñawnditortaa ɗe, ñawndirtaa ɗe ɓeynguure muuɗum, kono ɓay toro no heɓaade, adda ɗe yeeya yimɓe ɓen. Adda ñaameteeji bonɗi ɗi anndi kañum ñaamataa ɗi few, ɗi ñaamataa ka galle muuɗum. Fes, ɓeynguure makko nde ñaamataa, kanko o ñaamataa. O adda ɗum ka marché, o yeeya yimɓe ɓen. Woɓɓe no njulorde dorog, ko tawata bonnay haqqille yimɓe, bonnay haqqille sukaaɓe ɓen few. Woɓɓe no njulorde cigarette, tawata yornay ngaandi ndin, defay ko wartagol, wartorgol seeɗa seeɗa. Wa halumma jarra. Jooni non sharia on no waɗi kala laawol ko tawata si a jokkii ngol ɗon laawol, a henndoyto haqqe mo a foddaa e henndaade fes. Maa hiɗa fodde mo e henndaade ko naa fewndo ɗoo. A tawi parce que a jokkii ngol laawol fii hawjugol henndagol on haqqe. Hii, no gasa koy o artanoye. Kono fewndo ka sharia on waɗi ɗon no woɗɗiti, an a yii non, non ɗon no woɗɗi. Jooni acci mi rewa ɗa daɓɓal ngal, mi henndoo ɗum heña. Si a rewii ngal ɗon, seyɗan innay non, non, awa henndataa ko hannde kadi few. Ko ngal dambugal woni en e sifanaade ɗo, waɗna en misaalji seeɗa. O wi'i, "Man ta'ajjala shay'an", mo hawjani huunde, mo yaccinanike huunde, qabla awaanihi, ko adii fewndo mum on, uqiba, o lettirte, bi hirmaanihi, ɗalegol huunde nden, tuma fewndo mayre o hewti. Mo hawjani huunde nden, ado fewndo mayre, ko o lettirte ko tuma fewndo mayre o hewti, nanono, a memataa few. ɗe o addi ɗo ɗen, ko ɓuri jiccude kon ko fatwa woni e mum kon fewndo e karamokooɓe buy, tentini ka men ɗo, mo faalaama jiwo, o holli tun wonde awa mo faala jiwo, kono wurin hay o tolnaaka. O hawji tun kanko jiwo, ɓe ni mahi restaurant. Ɓe yaha restaurant tun, ɓe na mahi hôtel ɗum no ɗo, ɓe luwanay mo. Ɓe yaha ɓe luwa hôtel ɗum ɗon, ɓe waɗa zina. Hawjani jiwo, haa o hendike mo. O lettire honɗum? So wonaa ɓe haɓɓere goo ɓen, "Ah, men nani ɗon ange jiwo on hiɗon wondi. On bonidi." "Ah, ko nde wootere tun." A walan ni, oɗa jombata mo aduna. Misal pratique wuurungal fewndo ɗo no haa fewndo ɗo, wilitungal haa jeeɓi fewndo ɗo. Ko sifa wara non, non sifa wara non. O addana en mise goɗɗe goo kadi. O wi'i, "Wa dhalika", waɗi non, "anna al abda", wonde jiyaaɗo, "mamlukun", ko o jeyaaɗo. "Tahta ahkami rabbihi", himo e ley ñaawooje jeyɗo mo on, ɗum ko Allah. "Laysa lahu min al amri shay'un", hay huunde o jeyaa fiyaake makko o fes. Ɗa ka ko fewjata. Ɗa ka ko wiyata ɗum ɗo ko haqqe am mi hendoto, maa ɗum ɗo ko fewndo mi duwa hendaade. Qala ta'ala, Allah towɗo on o wi'i, "Wa ma kana li mu'minin", haanaa julɗo gorko, "wala mu'minatin", wonaa julɗo sonnaajo, "idha qada Allahu wa rasuluhu amran", si Allah e Nelaaɗo mum o ñaawi fiyaake, "an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim", nde laatantoo ɓe suɓagol e fiyaake maɓɓe on. Ɓe na min, non, non, min naani mi yiɗi, naani mi faalira, min naani mi haqqillan ƴettiri. La. Julɗo ko jebbiniɗo. Ka ñaawoore Allah, a walaa toon choix. Allah e Nelaaɗo ñaawa huunde, o inna, "Non, min jooni haa mi ndaara. Min kadi lan jogii toon feere. Min naa no mi faalira. Non, non, ɗo e bee ɗum ɗo, bee wurte." Haray a wonaa taw julɗo. Julɗo konngol mum ko, "Sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir." O wi'i, "Fa idha ta'ajjala al umura", si jiyaaɗo no hawjani piiji ɗi, yaccinani kadi, "allati", ɗin, "yatarattabu alayha", no rewa e hoore majji, no aggo e hoore majji, "hukmun shar'iyyun", ñaawoore shari'ankoore, "qabla wujudi asbabiha as-sahihati", ko adii woodegol sabuuji majji, sabuuji ñaawooje ɗen selluɗi ɗin, "lam yufidu shay'an", ko hawji ɗon ko nafataa mo hay fus. "Wa uqiba", o lettirte, "bi naqidi qasdihi", mbeñudi faandaare makko nden. O luutondiri e faandaare makko nden, ko ɗum o lettiroyte. Ko o faalanoo kon, contraire mum o heɓata. "Wa yandariju tahta hadha al asli", no sora e ley o lasli ɗo, taggo e ley lasli on, "suwarun adidatun", e mbaadiiji buy. E ley o lasli ɗo, calɗi buy no sorto e ley makko. "Minha", no e ɗin, "hirmanul qatilil mirasa", ɗalgol warɗo on ndondi mo o wari on. Si tawi ko o wari mo, ko fii hettugol jawdi ndin rona. Neɗɗo no jogii baaba gooto. On baaba gooto no mari étage, no mari magasinji, no mari otooje, no mari terenji, no mari biyenji buy. Mara ɓiɗɗo gorko, bal mara ɓiɗɗo, wi'en mara ɓiɗɗo. Ben maɓɓe maayiino. Himo anndi o baaba gooto makko ɗo ñande maayi o, ndi jawdi ɗo fof ko kanko heddotoo. No gasa noon kanko o mara buy. O taƴa tokka o wuuri. Taƴa wonde ɗaɓɓa ka tokka haa ronka. Enna moodi, si mi ƴettinoke haa mi rigili o, aɗa no ɗum ɗo, mi woni milliardaire jo. Ko honɗum? Mi anndaa ɓay. No gasa si tawi mi welsindike ɗo, min mi maaya mi atto mo. Jooni noon accu mi immina bandi e makko. Maa mi ñammina mo poison. Maa mi molto mi wara mo jemma, goɗɗo anndataa. Maa mi waɗa ɗum ɗo, mi waɗa bombu ka oto makko, mi acca ɗon. O ara e o hoɓɓina ngal ɗum fetta. Mi hetta ndi jawdi. Neeɓi. Hade no tingito ɗum étage ji makko ɗo feƴƴa. Mo rem ɗo étage makko few feƴƴa. Accu mi regila o. O regili mo. Ina, na kaari maayi, o waraaɗo. O ano wullikinno. Mo kaawe on no. Tefoye noon haa annde ko kanko waɗi. Hono waɗanɗaa ɗum? alhaali tun. Ko fii aron jawdi makko. Tigi tigi on haray ko ɗum nani ɗum ɗi tampi ɗo. Awa heɓataa ɗum hay fus. Yu'amalu wa yu'aqabu bi naqidi qasdihi. Faandaare makko non ko heɓugol jawdi ndi. Jooni o lettire wonde o heɓataa ɗo hay huunde. Jooni non honto ndin naɓetee? Ndaarete woɓɓe goo gasa ɓe ronde. Si alaa fes, ɗum naɓe ka keesu État. Jooni non ko wanno ɗo. Kanko o wi'i, sawa'un foti non kana al-qatlu amdan, woti ngo warngo ɗo, foti warngo ngo e hoore tebbete o wari mo. Aw khata ma ko e hoore faljere, idha kana bi ghayri haqqin, si wonaa hara ko e hoore goonga. Warngo ngon ɗo no jogii nooneeji tati. Fow no fottana si o tewi pas o wari mo. O ronta mo few. Fow no fottani, jumhuur en fottani wonde si ko e hoore goonga o wari mo, o ronay. Honno warirta mo e hoore goonga? On baaba gooto makko waɗa zina. Himo jombi, ma o jombino, o accitino kono o meeɗi jombude. O waɗa zina, tabita e hoore makko, kanko tigi o qirrito o waɗi zina on ye. Ka justice ñaawe wonde oɗo ko wareteeɗo, nani ko rajmeteeɗo. Lanɗo on halfina o ɗo baaba gooto makko wuurɗo, ina he regili o baaba gooto ma ɗo. Jooni min halfiniima, waɗu mo rajmu. Ɓe ɗaɓɓa ko wallitoo mo, o kanko tigi o bugo mo kaaƴe ɗon haa o yamaaya. O waɗi mo kono ko hoore goonga. Ma o baaba gooto makko war goɗɗo e hoore tembete pas. Tabiti e hoore makko wonde ko kanko wari o. Innen o war ɓeyngu makko. Tefa haa annda hii kanko tigi waɗi o irrite mo, ko mi wari mo noon e hoore tembete pas. Ñaawa wonde mo wari ko wartagol. Kitabullahi al-qisas. Ñaawe wonde ko yo warte, lanɗo on halfina oo ɗo ina warno, wari o baaba gooto ma, jonna mo kaafa warno. O wara mo. Ɗo war mo e hoore goonga, ɗo o ronani, ɗo ko fottani. Heddi ko si o wari mo e hoore kawral. O ƴetta mo e oto, ɓe yaha o yappinere nde fetta. Gerda e maggal haa ngal wayloyo. Ɓe fof ɓe barma barmeeji njani. Ɓe naɓe kala tana ɓe waaloyo to. Baaba gooto makko kañum maayi. Kanko ñawni ko gerde ɗo naɓe ɗo Tunisie. O ndikkoya o arta. Fof no anndi ɗo ko kawral. Sifa waɗa ɗon, est-ce que ngon wargo ɗon o ronay kawral? Wa Imam Malik, Abu Hanifa, yani jumhur ɓee ɗo ɓe yaari wonde o ronay. Imam Ahmad wi o ronata few. Ɓuri sellude kono ɗo o ronay, waɗi nayi faale. Alaa ko haɗiren mo rondugol, ko tawata tabitinani mo ka sharia, fii huunde nde o fayɗo jooma junngo, jooma koyngal. Ɗo, ko ɗum ɗo woni ko selli kon, ko si tawi ko e hoore tempete o wari mo, ɗo o ronata few. Ɗum ɗo ko misal ɗo. Wi, wa kadhalika idha qatala al-musa lahu al-musiya batalat al-wasiyatu. Mbaadi goo kadi. Si tawi wasiyanaaɗo wari wasiyaniiɗo mo, haray wasiya on boni. Si goɗɗo jooni o nawni fayda nawnaare mbar, o jogi jawdi bo ina, awa si tawi na janngal timmi, aray on ƴettay ka buuɗi an 500 000, jooni noon ustaad kaari en, e no wakkili ko hunjinayɓe Alqur'aana ni. Awa tumbere ana jogi ɗo kadi diberi ka sera laawol ɗon, yeeso kilomètre 5, parcelle ɗiɗi koole jonnayɓe, waɗa ɗon markas. Awa, ƴetta o oto walla kattuwal, jooni noon ɓe ɗon ko ɓe jindira. Masa, o wasito ɗum. E nder tataɓal jawdi makko. O mari ɗum. Sadio ina, enen ko tongi mi heɓugol ɗo otowal e teere. E ɗum ɗo e ɗum e 500 millions. Ɗum mbiyata on ɗo maayugol. Emin faala moccude ɓe ɗo, moccana en mawɓe ɓen. No waawi moccugol han, ɓe naawa. Kono noon jinnaaji ɗi njaɓataa ko goɗɗo wona gaa, so ɓe ɗen moccude. Hara on fof ko woni e yaasi. Sale en watta baabal, annda caméra de surveillance no waɗa. Nanga ɗo jogoo ɗo, ñoƴa, ñoƴa, ñoƴa. Gerto piti piti no ɗon haa ɓuuɓa. Mocci, kono mi anndaa jinnaaji ɗin arii ɗo, kono min faamaali, uddita. Ɓe tasi ɓeeno ɗo, ñoƴƴe gayna, ɓe alaa ɗo, faatike. Allahu akbar. Sare, a jooni min jannga ɓe Yaasin. Yani ɗo wasiya on boni. Ko honɗum ɗo yu'aqabul ustad bi naqidi qasdihi? Ɗo ko memata e fus. Fi honɗum sharia on waɗi sifa ɗi kaaji, on tigi ko yo yagginire, wota o heɓu few ko o faalanoo kon. Waɗi si tawii ɗum ɗon, on ɗon waɗi ɗum, o heɓii ɗum, goɗɗo goo kadi wasiyaama, kam kadi no gasa ka waɗi ɗum. Wonki no yiɗi goɗɗum. Donc ɗo taƴe fes. Si tawii jooni no anndaa, si on tigi hawji wargol mo, o henndataako, o accay ɗon. Hein? O accay ɗon. No wawi o wartagol tewiiɗo wari. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." No e wartagol warɗo e hoore tembete ngurdam mooɗon. Ani kam wargol ɗon, wartagol ɗon, ko ɗon ngurdam ɗam woni. Ɓay so on tino anndi so o wari, o wartete, o warata. Na yurmingol mo faala warde o, ko yurmingol hoore makko kanko. Idan o danndi hoore makko, o danndi mo faalno warde o. Kala anndu ɗum kadi, ɗum kadi ko noon hara na woni ngurdam, hara woni ngurdam. Awa ɗo kadi ko wano. No jeyaa e misal mum kadi, "Wal mudabbaru idha qatala sayyidahu batala tadbiru." Al mudabbar huwa alladhi yaqulu lahu sayyiduhu, "Anta hurrun dubri aw ba'da mamati." Wiyete mudabbar ko mo jeyɗo ɗum wi'i, "Awa an, yangal lan ɗo to ñande mi maayi o, haray a woni dibbo." Si min ni jooni Abdoulaye Sow ɗo, min, Oustaz Abdoulaye Sow, awa, wakkilo tun, yanganoɗaa mi. Jooni mi heɓi 60. Ko lutti kon ɗuuɗa hannde kadi. Wakkilo tun. Ñande mi maayi o, nden ñande. Wona ɓiɓɓe am ɓe ronotaama de. Ñande mi maayi o, hara woni dimo. Mi winda ɗum, mi siiña. Mi waɗa seedeeji. Abdoulaye Sow hawji wonde dimo kañum kadi. Alaa mo hettude hoore mum. Mais si mi régli jooni docteur en ɗo, ko tongi mi wonde dimo o hannde min kadi mi wona yette barijo. Ko tongi mi ɗum ɗo, ko ɓee ɗo maayugol. Acci. Mi dara mi régla ɗum. O ñeeñina, o régla mi. Aray tadbir on boni few. Ɓiɓɓe am ɓe ine, aha, a waɗi ɓay ɓe inni si ɓe maayi, aray a woni dimo. A woni maccuɗo hakko ma. Ha? Yu'aqabu bi naqidi qasdihi. Wanno. O wi, "Wa mithalu dhalika," fahin sifa mum, "Man tallaqa zawjatahu fi maradi mawtihi al-makhufi tarithu minhu walaw kharajat min al-idda." Ko wano noon mo acciti ɓeyngu muuɗum e nawnaare nde o tanƴini o ndikkata, o accita mo ɗon fessiwal. Hara na raji'iyya. Worɓe goo si añii sonnaajo, ɓe añay mo hiɓe wuuri, ɓe aña mo hiɓe maayi. Jooni, gorko on no jogii moyenji, no jogii cuuɗi ɗaa, no jogii cuuɗi ɗaa, no jogii cuuɗi ɗaa. O sonnaajo ɗo, masalan, o jiidaaki ma, mo jogii ɓikkun jiwun gootun. Inna enen si mi maayi ɗo, o, ɗee galle ɗaa, ɗee ɗo haray wonay geɓal makko. Si senndoyaama, o heɓay ɗo galle. O mi faalaaka ronami few. Jooni non, fii wota o ronam, accu mi accita mo. Ɗo kiɗo. Aree ɗo, mi faalaa ɗo yettaade goɗɗum. Ko gunndoo. Kaariijo, ɓeyngu an kaari. Mi accitii mo tati. Mi accitii mo tati. Ko teddungal mo ɗon. Mi wiyata ɗon ɗum ko ton kaari e bappan kaari en. Haray ko ɗum. Goɗɗum alaa ton. Ko fii on ɗum? Mo waɗi on goɗɗum? Ho'o, mi lanndaaki o. Mi accitii mo. Tun on tigi o maaya. A wi'e noon, a jooni a yo ɓattondire ka ndaare ko ɓe accinoo kon. Ɓen a meɗen jogii ɗo kaydi, ɓe winnduno ɗo takko ko ɓe maayata. Hecci hanki ɓe maakuno haray ɗo, ko nenan kaari en wo ɓen ɗo ronata, ɓen ɗo ɓe accitii ɓe. Ɓe accitii ɓe, hino ɗo, ko ɓen seede kaari en kaari ɓe. Ko meɗen tawa ɗo ɓe noddu men ɗo fof, ɓe waɗi men seede, wonde ɓe accitii ɓe tati. Eyo. Ɗo huwa muttaham, ɗo himo tuuma. Wayno o accita ɗum fof, ado hewtude ɗo. Ado taƴanaade hoore makko. Ɗo ko faamotoo kon e situation on, o faala ɗalde oya ndondi ndin. Idan debbo on ronay. Ɗo haa o yalta edda, fayda jumhuur en no wi o ronay. Si o yalti edda, masalan, o yaltu edda si gorko on maayi. Gorko on wondu haa gayni jooni konti o naati edda. Kono Allah ko waɗi ɗon mbayde nden o letti ɗon, o ɗukkidi ɗon. Haa debbo on yalti edda, o yalti edda on hannde, janngo gorko on maayi. Ɗo wona Imam Malik en o, e ɓuɓɓe ino ronta hannde kadi ɓaw yalti edda. Jooni hannde kadi huunde aldaama. Woɓɓe inni o, ay so yalti edda fannin o jombitaaka. Jooni o yalti edda woni kadi lebbi ɗiɗi. Non si gorko on maayi, ko nder lebbi ɗiɗi goɗɗo jamaali mo. O ronay. Woɓɓe inni hay so o jomboyaama nokku. Hay so o jomboyaama si moodi makko maayi, ɓay tun ko e nden nawnaare ɗon, moodi makko lutti, te nden nawnaare fewndo ko moodi makko accitira mo fayda hari ko, o taƴanaaɗo. Kono Allah ko waɗi ɗon tun balɗe ɗen, woni tun wuura maaya, paralysie woni ɗon. Tawi no waɗana masiŋji ko foofira. Woɓɓe no waɗana masiŋji ko foofira on ɗon duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati. Tawa ko wuura maaya goɗɗo anndataa, no, o wowlataa, ko masiŋ ñamminirte, ko masiŋ foofirte. A, ɓe débranche a fiilji ɗin, ma on tigi maayi ɗon. Wa ala kullin, hay so ƴettoyaama Imam Ahmad e riwaya goo, o wi hay so ƴettoyaama, o ronay. Kono ko selli kon so ƴettoyaama, haray o ronta hannde kadi. Ɗo, ko si tawi o tuumaama wonde ko sakkagol debbo on fii taw ron, ko ɗum woni hara debbo ronay. Amma si tawi no fellita ko accitiri mo ɗo, wonaa wiide ko faale sakkagol mo ka ndondi. Ɗon debbo ronata. Hono ɗum wonirta? Jooni gorko on nawni ronkiti, tanjinaama nde nawno ɗo ɗikkata. Debbo ngara ne, "He, jooni tan hoore am. Min to jooni tan hoore am. Min mi faalaaka maaya ɗo tawa miɗo e ɓoggol ma, miɗo e dewgal ma." Ko ɗum faalaɗa. Rewɓe goo ko kata, ɓe rewɓe goo ko la'ifu. Ay, nawa mi jonnite ma hoore am. Wona noon, debbo on eddi noon, edda on gasa. Ɗum gorko on maaya. Ɗo ronata. Debbo ronata few, ko fii honɗum? Gorko on accitiino ado mayde, edda timmi, no fellita kadi. Na wonde ma ko faale makko, faale ɗalgol o en ɗon. Ɗo on debbo ronata. Tayyib. O wi ma yadkhulu fi hada, no jeyaa e ko naata e o lasli ɗo kadi, anna man ta'ajjala shahawatahu al-muharramata fi dunya, uqiba bi hirmaniha fil akhirati in lam yatub minha. Anndu mo hawjirani faale muɗum, dakame muɗum harminaaɗo on ka aduna, o dakmitori ko harmina ka aduna, o lettiroyte ɗalegol on ɗon dakamme laakhara si o maayi o tuubaali e on bone mo o wannoo. Qala ta'ala, Allah tawɗo wi, "Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha." Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, ñande weeɓitoya ɓe heeferɓe ka yiite, Ɓe weeɓitane yiite ngen, ɓe adde fii bugegol ka nder yiite. Kono ɓe wowla non konngol taw ɗo ɓe bugeede ka yiite. Ɓe inna, "Adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha." On naɓiino welɗi mon ɗin fof ka aduna. Ko welnoo ko fof ko ɗum on consommiino fof ka aduna. On dakmitike e welɗi ɗin harmuɗi e mon ɗin fof ka aduna. Awa hannde ko marɗon ɗo ko lette hoyeende. Maanaa mum, oɗo aaya ko am. Kala, maanaa ko neɗɗo dakmitori ko harmi ka aduna gaa, o tuubaali, o maayi, hay so naatoyi aljanna, ɗum ɗon o ñaamataa ɗum ɗon. O ñaamataa ɗum ɗon few. Wano on tigi yari beere nden ka aduna ga. O tuubaali, tori Allah yo Allah yaafo mo, Allah yaafii mo. Hay so naatoyi ka aljanna, o yarataa beere. Ɗum haray ko goɗɗum ko so yaray, kono naa beere nden. O ɓornike conci hariir ka aduna ga gorko, no harmani mo ɓornagol hariir. Toyke parce que non, non, min ɗum no welami, no laba, no newɗi, no ɓowri. O ɓornike ɗum ka aduna ga, o tuubaali, o tori Allah, Allah yaafo mo, Allah yaafii mo. Yawmal qiyaama ko conci goo ɓornoto, naa no hariir. Wa halumma jarra, wano non, non, wano non. So en ƴetti oya ko wiɗen ko naane, oya misal naane, mo jeeridi e debbo, haray on jombataa mo, ɗin haray ɗon naati ka qaayida ɗo few. Wa yuqabilu hadha al asla aslun akhar. No fewtondiri o lasli ɗo, lasli goɗɗo goo, woni anna man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minhu wa lam yajid faqdahu. Wonde mo acciri huunde fii Allah, Allah lontinnay mo ko ɓuri nden ɗon huunde moƴƴugol, ɓuri o so'ata hattagol nden huunde. Inne goɗɗo yi'i jiwo mo o faalaa faɗɗa, imo waalo faɗɗe sabu jiwo. Weeɓitana mo jiwo on inna hay talaka, ko an ɗo tongi hoore ma. Min ko sifa ma tun mi ɗaɓɓata. Aha, fayda ɓe ɓorto. Hee, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Woni Allah. Watta few, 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 few. Allah lontinoyay mo huurul iini na o jiwo mo faanoɗaa hino ɗo huurlani ɓe teemeɗɗe njowo. Ɓee ɗo ko lonto on ɗon. Maanaa, ɓay tun jaka si on tigi waɗi ko harmi, o tuubaali kon ko harmi ɗon, o naatoyke aljanna. On noone ɗon, o neeminanta, o neeminorta on ɗon neema ka aljanna. Awa ko on non kala bone mo on tigi acciri fii Allah, Allah lontinay mo ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude, gila ka aduna ga waɗa mo baraaji, ka laakara kadi waɗa mo sifa ɗum ɗon ko heɓa ko dakmito. Wonno non misalji mun ɗin haray no ɗuuɗi haa. Ko ɗum waɗi mo anndi ka sharhu ga ley ka ta'liq, o inni, o lasri ɗo, o yiltinan non ga konngol Allah to ɗon ka o wi, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Mo huli Allah, Allah waɗanay mo e fiyaake makko fof neweende. Si tawi jooni goɗɗo hakkiti ko harmi, no heewi ka Allah lontinani mo ko dagi. Goɗɗo ɗon hara ko cigarette o yeeyayno. Himo heɓa tono e nder hitaande ko ɓuri milliard. Maa ko yoni 1 milliard. Jiwo makko heɗi kaseteji karamokooɓe goo ɗo, haa o hendi e adresse maɓɓe on, o lanndii ɓe, o sifanii ɓe alhaali ɓen makko. Ɓen yeeti, ha, yo eto yeeto ɓen makko en, yo ɓe accu ɗum moƴƴa. Allah waɗi o heɗini ɓen yewtere karamokooɓe. Allah bugi kulol Allah ka ɓernde maɓɓe. Ɓe inni kono hee, si mi accitii ɗum ɗo, mi jokka on ɗum. Marché on hannde fayda piiji ɗi fof no jogaa. Ka yaaɗa o ko ñaa, o ɗum ɗo ko monopole, ɗum ɗo ko marque kaari, ɗum ɗo ko marque kaari. Kono ɓe mi fawike Allah, mi acciti. Ɗum ɗo mi yeeyta cigarette hannde kadi. Ɓe ranndi piiji ɗi fof e société mo ɓe adana, mo ɓe représente no. Allah udditani ɓe ɓaawo lebbi jeego. Allah jonni ɓe marché e nden hitaande he, nde hitaande aranere nde. Ɓe heɓi 2 milliards e goɗɗum ton. Ɓe heɓi sowande wootere ko ɓe wowno heɓude kon ka sigaret. Ko ɗum o faala wi'ude ɗo, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Ko heewi kon, Allah no waɗira no. Wonde kadi mo jarri on, jarri mo on, ino wonti accita ko harmi kon. O yaha o gerda honde fii ko dañi ko, o yango haa o ka ɓernde makko, ande fii hoore mbaɗa, na jawdi faalaɗaa. Na adi hay ko hunde kaari, acciti ɗum. Fii ko ustaas en wowta ɗo, min docteur kaari, kene ɓe kon ɗum. Ɓen ɓe anndaa fii jawdi ɗaɓɓirte. Wonde Allah jarri mo on tigi, kono no heewi. No heewi ka Allah waɗanta on tigi neweede e muɗum. Jeyaa e ɓe Allah, ɓe mi anndi ɓen, ɓe Allah waɗani ɗum ɗo tigi, tigi, tigi. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Ceerno am jannginɓe lan Sénégal ɓe, Oustaz Ama Sow. Ko ɓe naati sunna, hari ɓe yeeyani, ɓe jogii butikaaji quartier ɗi buy, ɓe waɗi yimɓe, miñiraaɓe maɓɓe e muɗum, kamɓe ɓe jiɗi ɓe jannginde. Yimɓe maɓɓe ɓen kamɓe kadi, haali Pulaar ɓen, Tukulóor ɓen kamɓe kadi, yimɓe Fuuta Tooro, yimɓe añi sunna haa maayi, haa feƴƴiti. Ndaaren tun yimɓe men ɓen no yaade janngo e Fuuta Tooro ɓen. Si wonaa ɓe Allah moƴƴi e muɗum, ko wi'etee sunna, ɓe alaa gaño sunna hewtiiɓe. Ɓe fof ɓe haaldi, ɓe foti, ɓe waɗi ɓe embargo total. Ɓe wi'i hay gooto wota soodu e juuɗe maɓɓe fof, hay gooto, hay yuragol. Ɓe yangi, ɓe perdi fayda, ɓe fermi nokkeeli ɗi fof. Ɓe ŋati ɗolle, ɓe inni tampi, no wayo. Tawi iman on tumaati no tettiri e juuɗe ɗiɗi. Tawi on tumaati sunna welaa jogaade. Hee, tawi on tumaati sunna welaa jogaade, tettiri Sénégal. Ɓe ɓitti, ɓe tampi, ɓe satti, min wiya, "Accee min jonna juuɗe, min wallito ɓe." No, min mi janngu, mi yoɓa. Wallahi mi yoɓataake few. Kono Allah ittoy ɗum. Jarribaa ɗon ko ɓuri duuɓi 15. Kono o événement wonnooɗo hakkunde Sénégal e Mauritanie, firo wonnoo ko ɗon ngo, Masaa'ibu qawmin inda qawmin fawaa'idu. E tanaaji woɓɓe ko tonooji woɓɓe. Ko ɗon Allah wayli muraadu few. Ɓe hetti magasinji wonnooɗi takko ka maɓɓe ɗon, tawi ko naare Mauritanie ɓe joginoo, ɓen ɓe dogi. Ɓe yeeyi no ɓe yeeyitiri o, ɓe hetti. Joginoo terenji nokku goo, soodunoo ka woɗɗiti, gouvernement on ittoyi woɓɓe ko nokku goo, tawi ko zone réservée ɓe wonnoo e muɗum, kono kamɓe nano nokku leyɗe goo gerdata non, yaltingol tumbugo on tigi, ɓe yahi ɓe takhtit, ɓe lotisi ɗon fof, tawi noon kamɓe soodunoo leyɗe buy lotisaaka, ɓe lotisi ɗon fof, ɗon wonti saare nde wootere. Tawi ɓe jogii ɗo parcelleji capanɗe. Ɓe yeeyi to toon, ɓe ari. Hannde ɓe jeyaa e yimɓe sunna ɓurɓe jogaade goɗɗum ɓe e nder Sénégal. Saa goo mi rewto ɓe inni, "Cheikh, ɓe inni docteur, o wi janngu ɗaɓɓa ganndal bus, kono to yejjuɗo ɗaɓɓugol jawdi nani." O wi, "Ɗa anndi ɓe bugotonooɗo en kaaƴe ɗo? Ɓe bugotonooɗo en ɗo kaaƴe. Hannde si fof min yo ɓe waala ɗo, ɓe fof mi yaama, mi cippa e hoore maɓɓe, ɓe fof ɓe waala. Ɓe aduna e waala ɗo." O wi, "Ko min Ama Sowel mon no ngel ngela. Ko min woni ɗo haa jooni. Bal ko liimaanu am on ɗuyti. Miɗo anndi liimaanu am ɗuyti ngel us. Kono ko gongel ngel." O wi, "Ɓay alaa heɓoowo ɗo haaju mo 1 million franc CFA. Haaju makko on hunto men yiɗaani." Walla Musa, idan neɗɗo acci tun piiji ɗin fi Allah. Ko lutti mo accida e Allah. Allah addanta neweende mo. Torki Allah yo Allah waɗan en neweende. Kala ka satti, Allah taw hara ko moƴƴere o sattinani en. O waɗi haa satti, hara ko moƴƴere ɓurnde ɗum ɗon o faalana en. O waɗi o lontina ɗum kadi neweende. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Docteur. Naam. Maa ko ɗon ɗa ka sabu naada. Si tawi on tigi koye nder edda, hara edda on lanni, si o feƴƴini hara sonnaajo on, ko kanko lanndi gorko on accitu. Si tawi noon koye nder edda on kadi o feƴƴini. Fof, si tawi e nder edda on, jooni, o anndi so ko talagol raji'i, hara ko accitande wootere. Maanaa hara mo waawi mo artinde nder edda on ɗon. Ɗon kam no fottana, woni ko debbo on lanni yo accite, woni ko kanko accitiri mo fii wota, fii ɗalgol mo ndondi. E nder, si ko raji'i, raji'a ko ronoowo. Quel que soit no woni, on non ko ronoowo. Si tawi noon hara jooni ko debbo on lanndi acciteede, woni edda on timmi, ko ɗon woni o ronata. Si tawi ko gorko on accitiri mo, fii tun ɗalgol, faale ɗalgol mum, ɗon hay si edda on timmi, kono o ronay. Ko lanndal men ɗo, fii wono waañooɓe, yimɓe yaltude waaño. Kanko bareeɗi makko ɗin, e bareeɗi woɓɓe ko jillondira. Yaha ɗi nanngoya goɗɗum, o ara o tawda ɗi e muuɗum. Haray ñaawoore ɗum ɗon, so tawii mo waawi ñaawde ɗum ɗon, mi humpa. Wala ɓeeɗo ko lanndi jooni wano yahooɓe waaño, ɓe jogii bareeɗi. Ɓe yaha, masalan, on tigi yaha, kañum e bareeru mum ɗum, ma bareeru mum ɗin, o hayno bareeru ɗum, inna bisimillahi, cup! Ɗi raɗo, ɗi raɗo, haa bareeɗi goɗɗi goo kadi tawtoya ɗi toon, ɗi jokka haa ɗi nanngoya. O ara o tawa hino bareeɗi makko ɗin, e bareeɗi goo nanngi mbaroɗo ɗin. Jooni noon, kanko ko wi'no bisimillahi, o ko fii bareeru makko ɗon tun. Yalli haray o ñaamay ɗum, si tawii ɓeya jonɗi e bareeɗi, innaano bisimillahi cu e ndin mbaroodi ɗon, haray ñaamataake. Si tawii noon bareeɗi makko ɗin raɗike haa ɓe ƴawloyke ɗi baɗɗi, kanji e mbaroodi ndin, ɗi rewoyi ka ɓeeɗa e bareeɗi mum won tun, ɓe kamɓe kadi ɓe bisimillahi cu. Ɗon si ɗi nanngoyi, ɓay ɗi fow hiɗi wi'ana bisimillahi cu, ɗi ñaamete. Kono wi'en ɗin no bareeɗi ɗi wondaano e joom majji. An bareeɗi maa ɗin a wi'i bisimillahi cu, ɗi raɗike haa ɗiya kadi, ɗi haynoyike, ɗin kadi jokki, ɗi nanngoyi, a tawi maayi, ñaamataake. So a tawi maayi, a hirsi, ñaamete. Ko waɗi, fii on ɗum waɗi, si tawi a tawi maayi, ñaamataake. A alaa pellet yaqiina wonde ko sabu ko bareeɗi maa ɗin ŋati kon, ko ɗum wari. No gasa ko ɗii to bareeɗi ko ɗin to ŋati kon, ko ɗum muusi haa maayi. Si tawi ko ɗin ton, haray en anndi yaqiinan ko ɗin ton, idan ɗin ton ɗi war, ɗi cuunaaka. Si tawi jiɓi, ɗo jooni woni jiɓi liɓi, woni hii no gasa no harmi, no gasa no dagi. Si إذا تردد شيء بين الحلال والحرام أو بين التحليل والتحريم، غلب جانب التحريم، لأن عناية الشارع جانب النهي، جانب التحريم أقوى من رعايته جانب التحليل. Haray ko noon woni ñaawoore nden, wa billahi tawfiq. Heɓtugol hoore maɓɓe fii nawgol nawru. Haa nawru ni non ɓe taƴi wondigal maɓɓe. Ɓe dogira ni tun ɓe yaha. Ɓe jonngoyama non ɓe fof ɓe yaha jooni. Ɓe dondi tan ɓay ɓe waynondira e maɓɓe haa. Hara ɓe dogu tun, ɓe dogu tun gorko. Kono gorko on accitaama. Ɓeɗo ɓe lanndi jooni wano kan gorko nawnuɗo on ɗa. Wonde worɓe goo si nawni haa rewɓe ɓe dogay. Tawi yangagol ngol no ɗuuɗi, nafoore nden ɗuuɗa, ɓe dogay. Ɓe yaha ka maɓɓe maa ɓe yaha. Ɓe jokka toon haaju maɓɓe. Gorko on tilfoyo ga haa maaya. Kono aɗa gorko ɓe yaali acciti. Est-ce que ɓe rewɓe ɗon ɓe ronay? Ɓe ronay. Tawi debbo on dogu gorko on, o waɗaali makko bayagal koy. Miɗo anndi noon, o ronooɓe, si tawi ko waɗi woɓɓe goo non, ɓe mi anndi ka woni, on o ronataa few. A dogu no fewndo yanganagol mo. Jooni noon ñentoɗaa ara ɗo fewndo ronugol, o oye. Kono l'islam no wiyata yo ron. Hein? Maadaama gorko yaltinaama ka hunnduko mo wi'i acciti. Kono faala lanndaade ɗon gootal. Naam. Ka maako ɗon ɗa fii ka wargol. Jooni woɓɓe goo alhaar no ɓe woni warirde non. Ko so tawii mawɗo on nawni, ɓe alaa okkupaade e makko jonnugol mo lekki. Maa ko so tawii ko aade mo diabète, o nawni, ɓe ƴetta ɗin ɗon kaydiiji ɓe suuɗa, fii no ɓe a jonnira ɓe lekkeele wonde contre ɗum ɗon, on ɗon kadi maaya. Hara ɓen ɗon kadi no naati ɗa, ka ɓe naata ɗo? Hannde ko ɓayno lanndi ko jooni nawnuɗo, wonɓe yanngaade ɓen, ɓay ɓe anndi ko kamɓe ronata, fayda ɓe alaa e kippude fii no ndikkira. Welsindaare no e muuɗum. Wano jooni, ɓe ronka ɗaɓɓangol mo lekki. ma woɗaaji makko ɗin, kaydiiji hollayɗi wonde ɗum ɗo, mo wondi diabète, ɗum ɗo naayo, ya naayo waɗne, naayo waɗne glucose, maayo waɗne ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗin ɗo ɓe suuɗa ɗi. Haa gasa docteur ɓe waɗanoya ɓe lekkele gootaa ɗen ɗon, diabète o jaɓataa ɗen ɗon, ɗum ɓe maaya e nder ɗum. Yalli hara ɓee ɗo kontaama kamɓe kadi hara ɓe warɓe, e konti warɓe temmete, ko kamɓe woni sabu haa o maayi. Jooni ndaarete, kon ko ɓe waɗi ɗon, ɗum waawi wonde hara ko ɗum woni sabu maɓɓe. Si tawi jooni hino lekkele hino ɗo, lekkele no sooda, hiɓe ɗon, ɓe salo jonnugol, ɓe wiya ko bimbi e kiikiiɗe. Bimbi arɓe no heewi, accen no hay so jonnani. Fiyo non, non tawi jonnuɓe tan. Tawa ko ɓe faalaa ko tawi jonnuɓe, ɓay so jonnaali ɓe ɗon ɗo ɓe tenata. Fiyo yen fowtu, no ngara no konta. Ma ko kamɓe tigi, ɓe anndi kamɓe tigi suuɗi kaydiiji ɗin. Naa wonde ɓe ɗi majjirɓe, ko naa nde ɓe yejjutu, no gasa wonde on tigi wona yejjutu. Hara ɓe faalnooka, kono ndaarete si tawi acte on e annuye on nanondiri, ɗon haray kontaama ko warngo, hay wiyetaake direct, ko nin mutasabbib, ko sabu ɓe waɗi. Si ɓe waɗi sabu on, haray ɓe rowata few. No haray ɓe naati e on alhaali. Lannda sakkitingal ngal nan. E jooni ɗon lannda. Ko darsu mo janngunoɗen ɗo yontere hannde. Fii ka jawdi arndi e juuɗe o tigi, hara naa kanko jeyi ndi. Woni misal, tawi ko wano mumundeeji ni, si ɗum arii ka o tigi, woni ɗon haa ɗuuɗi, o ɗaɓɓiti, o yaali hay gooto présenté ko ɗi ko kanjum jeyi, ko honno haani gerdude ɗi? Aɗa jooni, so mumunte yollitike e mumunteeji on tigi, daabeeji on tigi ɗin, ko wiɗen ko on tigi yo yeyntu. Ɓay ɗum jooni wonti konti o hoccu. Ko hoccaa ko yo yeynite hitaande. Maadaama daabe on mo waawi wuurude ɗum, ko yo yeyntu. Jooni noon, si tawi daabe ɗi yolliti ka makko, o yeyniti, o yi'aali, haa ɗi ɗuuɗi, jooni ko honno o watta? Ɗo si tawi autorité feewuɗo no woodi, ko yo naɓu ka autorité. O yaha o holla ɓe, "A waɗi daabeeji ɗo, ndi ngaari ɗo, ma nge ñaale ɗo, ma nge nagge ɗo, ɗum ɗo naa mi jeyi de. Ari ɗo ka an ɗo mi, ɗo noon gure wonɗe ɗo ɗen fof. Wonɓe ɗo ɓen alaa mo mi wolnaali. Ngaari no ari ka an ɗo, ndi sunnaaka, ma ndi sunnira, sunnal kaari, ma ndi loori ni, ma guri maggi on ko ni wayi." Kono hay gooto araani ɗum kadi. Woni ɗon jooni, a ɓaynaandi luttuɗo, ma ndi ɗumanno ɗo jooni, watte sokkeje mum, haray ko hono laabi leydi. Kono ma ko autorité on doit holleede. Si tawi ɗon autorité on no waawi autorité nokkeeli ko kam e anndi leyɗe goo, ɗum haray mo waawi waɗde ndi sadaka, o anndi o, soit o yeeyi tan yawga no jogo mbuuɗi ɗin, o dépensa ɗi fi sabilillahi, ma o noddita yimɓe, o hirsa ɗi, ñaami. Haɗa ko noon o gerta muɗum, billahi tawfiq.